Bébé am. Bébé. Hadi. Ɗo tengini hoore ma. A wulla kala. Tengini hoore ma. An. Honto iwɗa? Ko suudu mi iwri ni. An jooni, ka on ka suudu ka am. Koko mami en. Awa itti hannde min on ka anga. Daɓɓama ka anga. Mi haalima. Min. Bébé, fii honɗum? Ok, ko non ko la. Ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Andi o sakko ɗum. Ok. Min woni entrage oto makko. Min mo ɗum tawa. Mi faalaka e ɗum ɗon. Monti ɗum ɗo warta. Deuxièmement, nene ma, min mi haaɓide han e daande. Nene ma ɓiri lan han neɓata hara ko ɓeeɓi. Ko ɗum haali hara mi ɓeeɓi tan. Mi anndaa ittini mo, ñande fof ko ƴattugol lan. Mo ñande fof en ko ittingol lan. Ñande fof en ɓitta lan, tawi min no woodi ko woni ɓaawo. Mo min ko min woni ko hoolore, alaa fof mo min hoolore illa min. Min won wayta ɗum. Ko min hoolora ka amen. Est-ce que a faami? Itti ɗo, non, non, na bébé am, tu sais, ko mi anndaa ma, so tawi hay ɓiggol hino woodi ko makkanta lan, anndu min on alaa ngon ko mi makka ma fof so daaki. A nani? Mi yecca han. Faala. Fii Allah acca han. Abbanna lan. Ko nene ma, min o, mi haaɓiɓe han e daande. Ko min tan. Ko nene wonɓe a nani min. Pourtant. Nene ma yalla, ko hoore ma ɓe tigi ko. Ko na woni ɓe tigi, si ɓe wadde ko goɗɗo wadde. Ko nanta ma kay. Naamu geta. Bisimilla, may. Mi yecca han. Immo, non, immo. Fii Allah acca han mi wiya. Fii Allah mi wiya ma. Foofu si moom. Stop. Aja. Bye. D'accord. So. Gayni julde. Mi gayni ɓawi ɗan wolde, andi mi gayni julde. Enen nene, kombo haalani on fii suul? Suul? Hee. Haalani mi fii suul, fii honɗum? Mi anndi on ko hombo holli on suul, maa ko hombo haalani on fii suul. Eyo, si mi faami, ko hombo haalanin-mi fii hakkunde ma an e suul? Paale, ko ɗum faalaa-mi lanndaade. Min mi laɓɓinana ma pos, haalaama. A, ko ɗum mi lanndi on. Eyo, awa. Awa, mi anndinte huunde wootere. Ko haɗi ɗo ma ɗaanaade wo hade to ma finnde. Ɗum ɗum mi. Wo saakaari baali ndi uggini, kono ndi anndi si fanaa heewi. Min ɗiɗo e tato haalnaa lan hakkunde ma e suul. A faami? Ko hay mi yii an e suul hiɗon ndaarondira. Haray mi anndi. Awa min an e suul, gooto haalnaa lan hakkunde ma e suul, ko hakkilanki haalanin-mi hakkunde ma e suul. Tawi nde kadi ko hakkilanki ko haalanin-mi ko, ko non woni. Nene, an kono may ko haanini e ko jibila. Ko metti lan e ko waɗɗon kon e fii. Ɗin mbuuɗi ɗi wonɗon lannaade suul, ko ɗum jibila ɗin ɗon mbuuɗi ko fii on ɗum. E nene. Eyo, ɗin mbuuɗi ko fii on ɗum. Ndaare ko no waɗi. Onon on miijitike ko waɗɗon kon. Abbi. Na e avion rewɗa arɗa ɗo? Ko e avion min. Ɗa anndiri miɗin mbuuɗi. A sikka na suul taƴan ma billet avion arɗa ɗo, ko yahata na yawto yaroɗa. Kono ko addugo ɗo na billet avion arduɗa. Billet avion. Awa ko ɗin mbuuɗi ɗi iwi, ɗin mbuuɗi ɗi lanndiɗaa mi ko honto mi waɗi ɗi, kaka billet avion ma ɗi yehi. E nene. Mbuuɗi goo kadi ko ɗum mi sansiran ma chambre ma on. Est-ce que a faami? Na ko humpalɗa ko to mi waɗi mbuuɗi? Ko ɗum ɗum tun mi. A, ko ɗum mi waɗi ɗi. Ka chambre ma ɗi, mi taƴan ma billet avion. Nene, est-ce que onon ko ɗum ko ba Ɓamtirɗa goɗɗo jottaako e dambugal. Wadde woni. Ko mi woni on lanndaade kon ko ɗum mi faalaa yo on haalnan. Est-ce que onon mon ɗon ko ko moƴƴi non? Onon no waawi lanndaade suul mbuuɗi? Onon no waawi ɗum? Haɗa mi. Onon no waawi koɗon lanndaade suul mbuuɗi? Ko hakkunde mon woni, kala ko hakkunde amen. Minen on hersinay lan. Mi hannde alaa ko mi wowla. Mi hannde hay fus alaa ko mi haala. Sina nene Marie-Jo no lanndii suul mbuuɗi. He! Awa hannde on hersinii lan. Ɗaɓɓani e hoore mon. Ko to an ina ɗo? No gasa so lanndike mo waɗnay on. Min mi haɓɓaaki ɗum e ko avion mi rewata. Mi haɓɓaaki ɗum. Et puis ko naɗɗon ko suudu kon fof mi yahon yaltinon. Min mi haajaaka e ɗi non piiji fof. Kono woni ɗum noon, lanndagol suul mbuuɗi, lanndagol suul mbuuɗi. Kono mi tefay haa mi annda ko hombo haalani on fii suul. Si mi anndi on ɗon kam, min e makko ko min seettoɗon lan anndi. Mi gaynii haalde. Ko siga ɗi ɗo piiji wona woleede. Wallahi bobo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Waya ñande. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaara. Ko jaara. Wala ko. Ardi, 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 ardi. Wala ɗo. Jooɗe ka juulere ma. Ɓe taw, ɓe oɗo jooɗe hoore. Tan en dow tan. Ene. Ina ɓe tan. Mi neli. Jooɗe. Nder ñande. Acci hakke, mi yaaro na hawre. Mi neli ga wani lay ñande. Hanki. Piɗa memata ka. Ok, ay. Jannguɗo. Grand, fii Allah, billahi wallahi. Jannguɗo. Fii Allah, mi tuubani Allah, mi tuubani. Mi faala. Grand, eh. Baba. Billahi wallahi. Mi faala. Baba, ko ɗum waɗi? Fii Allah, fii Allah, mi naɓa en. Fii Allah. Baba, ko ɗum waɗi? Billahi, mi naɓa en. Ismaila, ko ɗum waɗtaane? Ismaila. Ismaila. Ene ko plainte. Ele. Ko plainte. Ko police wintama fiyen. Ismaila, ko ɗum waɗɗaane wiya? Ko ɗum waɗɗa Ismaila? Ko mo piiɗa, ko mo yennuɗa, ko ɗum waɗɗa? Ko plainte. Ko plainte fiyen ɗum ni? Ene ko sokre la woni. Ko honɗum wullata? Haalanan ko honɗum ni? Ko honɗum ni? Ɓe sefata ya pir goɗɗo ka war goɗɗo ka ko ɗum waɗɗa goɗɗo? Ko honɗum waɗi si ɓe addan ma plainte? Fiyen ɗum. Mbuuɗi min ñawli. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mbuuɗi jeni? 2 millions. 2 millions 500. Nene no sokkoye, no sokkoye. Ɓe sokete. Sabu lan ɓe way kaso. An Ibrahima ko honno wawɗa ƴettude 2 millions 500 goɗɗo? Hiɗen wondi ka nder suuɗo, Ismaila ko honto waɗɗa ɗin mbuuɗi? Ismaila honto waɗɗa mbuuɗi? Hala honto waɗɗa mbuuɗi? Nene no sokkoye. Ismaila hey quoi. Ala ko huccaɗo, wonda honto waɗɗa mbuuɗi? Hin? Golle goɗɗe. Ene, ko honɗum ɓe golle jokkuɗa? Kayda! O woni. Nene ko sokkoye la. Ɓe sokete. Sabi a wonda ko waɗɗa ɗin mbuuɗi. Min ko mi nene la en ka nder suuɗo. A yoɓata luwaas, a ittata dépense. Hay ka, ko hay ordonnance mo wattira ko min nene ma soodi. 2 millions 500. Nande ko woɗɗa kon taw. Est-ce que aɗa andi ko woɗɗa Ismaila? Est-ce que aɗa andi valeur mbuuɗi ko woɗɗa ɗo film ko na petit affaire ɗo? 2 millions 500 wiɗa ka. 2 millions 500. He, ha nene ma tawali. Nene na ɗum. Si mi ko hay 1 million mi tawali mo ɗum quoi. 1 million mbuuɗi laawi mi meeɗa heɓude ɗum. Nene, nene si mi yoɓa ɓe sokkoye. Ɓe sokkoyte. Sabu na mi ala nene am. Mi ala. Hina wela miɗo yiɗuma ɓay ko min reeduma lebbi 10 jibinma Ismaila. Ndewma ha, wondi e ma ha ere ka wonɗa ɗo. Kono mi ala ka mi itta 2 millions 500. Mi ga anda 1 million mi jogaaki. E juuɗe am. Nene fi. Ma fo alan tout téléphone. Nene walle lan fi. Ala ko mi walle. Ala ko mi walle. Miɗo aali foti miɗo aali. Kono a wowlanay ko waɗɗa mbuuɗi Ismaila. Yene ko golle ko, ko golle. Golle honɗum jokkuɗa Ismaila? Golle honɗum jokkuɗa? Ko golle honɗum jokkuɗa hakkunde ma e Allah? Ka naatuɗa mbuuɗi 1 million, 2 millions 500 Ismaila. Ko golle honɗum jokkuɗa? Ko magasin udduɗa, haray mo heewi def. Hara ko magasin udduɗa, haray mo heewi. 2 millions 500. Nan ko wonɗa kon Ismaila. Na ko wonɗa ko na petit affaire. 2 millions 500, na 200 500 goy noon. Ko 2 millions 500 wiɗa. Ina mi sokkoye ɗo kaso nene. Sokkoyeɗa, maaya nder ton. Lutta nder ton kat. Allah warayna. Nene fi. Ismaila warayna. Ismaila a warayna. Nene ko ñaami ko. Ismaila warayna. Min salam. Donc kala ko si hala golla fi mbuɗɗi sokkiɗa. A cukti rewɓe, miɗo annduno. Miɗo annduno ko o sakkitorta Ismaila. Miɗo annduno a sukti rewɓe. Ɗum noon yonte wa kasange sudde yoɗɗina. Si mi mayaama. Salamu alaikum. On jaaraama. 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 Ɗe jam. Alhamdulillah, mo yeeyi. Hannde ko miɗo dirma ɗo. Non, ça va, ça. ko ya yaltine ɓiɗɗo an on ka kaso. Ko mi faala ko ya yaltine ɓiɗɗo an on ka kaso. Mi faala ka noon o wona toon baabi ko won toon. Est-ce que a nani ko mi haalan maa ko? A nani ko mi haalan maa ko? Bébé Marijo, ko ya haala mo yo yaltine koto ma ka kaso. Parce que min mi haali o waɗa lan faala. Amma ko o ma o nan. Ɓiɗɗo ho mi faala ya yaltine ka kaso. A nani ko mi maa ko? Hannde ɗum mi yiɗa o waala toon. Jake mi lan ɗo. Ismaël moom ko mi woni ko wala. Ko honɗum waɗi? Haala ɗum fof, sabu honɗum waɗi hen? Tawde ko yo noddere mi ara, mi ara haa mi wata innon lan. Ɓiɗɗo am o a yaltini mo kaso, wasno ko mi woni ko sogi mo. So tawi ɗum ko haala ɗum no fof, sabu honɗum? Sabu honɗum? Sabu Bébé Marijo. Parce que ko ya waɗ ko mi wii ma ko walla waɗa ko mi wii ma ko. Awa, a faami? Ko ya yaltine ɓiɗɗo am ko mi wii ma. Kono ko mi neɗɗo on toon ɓi. Hannde mi wonno ko mi wonnano. O mo hiyoto. Mi fus ala am tan. Lande mo so tawi woni goɗɗum no hakkunde an e makko, min e makko. Déjà mi, ko kanko arno inni no faala. So faam, kanko ari inni mo weɗi lan. Te min weɗɗinal an, min e Ismaël on, hino ɓurata gondigal an e makko. On faam? Min, Ismaël ka o sokiɗo. Na fi o mi yaltinta Ismaël. So mo woɗɗi mi yaltina mo sans problème. Awa Ismaël kadi haalno, min ɗum makko ɗum lanndino entre amen. Ene Bébé Marijo. Ko ay yayni yo ɗo, ɗa faala hakkunde maɗa. Eyi, ko min. E Bébé Marijo. Kono Bébé Marijo a hulata, hesata, a sumata, a neɗɗotako. Eppa, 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 eppa Bébé Marijo ko a dugula. Eppa Bébé Marijo a waɗaki. Nen. Eppa Bébé Marijo an ka heɗaki. E Bébé Marijo. Nen. An ko hono wata inna ka, yaka inna la faala gorko. Ene, mo wela ko giggol. Nen, a jaɓɓiri o ɗon ɗo goɗɗum. Ismaël, min. Giggol. Ismaël, min. Kam woni ɗo, haa ngam jogi mon goo. Hannde, hannde o waɗan ɗo. Sabu na hannde kanko e sabu yomi gollu kam. Kam woni e golle ɗo. Alors ɓe mbiɗi noon tan inni gollan e yalti Ismaël waɗi ni. Mi si ɗo ɗum yaltinan mo, ko mi an tan. Tawi woni ko ɗo won ɗon e bato, an tan mi nani. Say, te ɗon ko Ismaël mi yaltinan mo division to. Moƴƴi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ene Bébé Marijo. Eppa a luuti e leñol ma. Eppa min a haala Bébé Marijo. Min ha hannde. Nene, accane la, fi Allah. Acca fi Allah. Accane la, nene, fi Allah, mi jiwi. Allah miijidota ko a hulata, hesata, subata, ɗeɗɗata. Tawa ko an fewtata gorko ina ala faalama. Nene, min te wa. Hiɗa dari, hiɗa a yimowo. Hiɗa fewno ɗo, hiɗa karto no yimɗo mo wona faala. Tawa an ko a jokka. E kadi sa, mo ƴakka e mbawi, ƴakko fay. Hara la, dayno neɗɗo o, a huttinta, a fewtinta. Tawa ko sifa o neɗɗo kadi. Neɗɗo mo anndanɗa hoore ma, ɗo hay wowlugol o wawata. Hay haala o wawata. Tawa an ko o sumiɗa aduna ma. I? Ko hatta mi beebina mi woko fita mi hayka. Oui. Ewa. Koko mami, mi wona jooɗaani. Jooɗa? Min wona jooɗaani. Bisimilla. Enen suudu. Sulan kono wawɗa waɗirde lan koko waɗɗa lan ko amin. On e mi waɗi ma? An ko honno waawi mbawi jooɗaade mi suudu amin? Ina min landiraaɓe ma. E suudu. Sulan a miijitotaako wonno. Sulan alaa banndiraaɓe. Altimina mo si tawa mo ko mi won ɗon ɗon. Wala goonga. Hay si ko goonga, ay ɗum droit wonde ɗum. Mi si ko ɗo na problème. Na problème. An a yii kon ko waɗɗa ɗon. Anda waɗde waɗde déjà kay ko salon amen inna nena ko min droit ma. Awa suudu mi haalante piiw gootum. Mo tufi may gite, a tufay mo goɗɗi. Sa yiyata o jottaako. Non piiw may ko mi haalana ma. Mi anndi ɗon a niisira ɗum ɗo wa cukkitiiɗo ronki mayde. A watti mi yewta ba goɗɗum. Ino faami. Sagi. Nene ma. Yo waɗi ko watta kono lan. Diga mi yan ko ɓe ñaamata ko haa ɗum ɗo. Ko nena ñaamma ka ko min. Ko nena ñaamma ka ko min. Sabu ñaam. Kono woni hay si ko sabu am. Min la laaɓani mi ko sabu am. Honɗum waɗanta hunde anndina Allah. Acca ɗum ɗon. A waɗɗa anndinde lan. Aw mi huwa. Sa ari ɗo wolde acca mi yewtama quoi. Ala fus ko wowla. Aw ko jengol ko faala. Mi anndinde ko mi anndi ko. Mi huwete ko fof fillo. Ndara moƴƴi wattana hila. An sun mi huwete ko fof fillo. Min. An. An sun mi huwete ko fof fillo. Docteur, ay min. Ala hunde ko wawi ala wadde, ala hunde. Kona ɗo e kammude am, kona ɗo e kammude ɗum ko zéro e am. Est-ce que famde? Ko zéro. Ko zéro. Ko zéro. Anda wayla ninde ko zéro. Marisu. Suulda wayla ninde ko zéro. Marisu. Suulda wayla ninde ko zéro. Mi huwete ko mi anndi ko. Inchallah. Hiɗen ko tourna. Min bandira ka. Sofia no ko vala ngala no ko tourna. Inchallah mi hollito ko mi wawi ko. Ndarno mo ɗum. Ina heɗo min. Ala fof ko wowata ma ko. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyi, ko min nene ma hajji. Yo nge jam? Ah, alhamdulillah, miɗo e jam. Ah, bébé Mariso mo e jam? Aye, ko fii Ismaila sa mi noddirma ɗum. Ismaila no naadi lam ɗo fewndo e problème. Ismaila no naadi lam fewndo e problème. Fewndo himo soki. Wallahi himo soki fewndo. Allah no anndi ko problème o naati ɗo, problème ƴamaande min hay o haalnaan lam 2 millions 500. Wallahi o haalnaan lam. Ah, Allah no anndi ko ɓay tun ko seytaane fooli mo haa o naati e mum. Anndi ko no mi faala deya. Ko mi noddirma ko fof ko fiya walla mi heɓa mbuuɗi fii Allah. Walla mi heɓa. Ber ko heɓuɗa o sa walliri lam no moƴƴi mi ndaara e gongal kadi. Si ko 1 million, si ko 2 millions, si ko 1 million walla 2 millions walla 1 million 500. Ko heɓuɗa o walliran sabi Allah. Ñawlami ha feƴƴa ɗon. E an kadi accu ndaara sa heɓanay lam toon fii Allah. E min le koye ma mi waɗi yaakaare, koye ma mi waɗi yaakaare. Awa. A gasi awa. Gasi. A heɓa toon kadi e nokku ka ƴettana mi alay problème ala. Jaaraama. Merci. E Allah joomi am. Mi torike ma Allah sey ka bawgal ma. Walla Allah Ismaila.